to mbela ɗen jiɗartuɗo hande e ndeɗo deftere tawi ko wiirende pulruji dartiyankoji tawi nde harat ko dartol fulɓe kadi e heewi konngudi ɗi nanaten tawi ko konngudi coomɗi dartol tawi windinde ko professeur Seydu Kane yo Allah yurmomo yafumo e ala no mbatten so wona naaten ne gardi ko deftere nde tawi haalata ɗo e gardi ko deftere nde ko Mamadou Abdoul Seck gandal wawa naftude taw joom maggal laaɓani reedu nde deftere nde kalanmi hande ko somde gandal ɗum ne ko gandal cigirigi gandal gongire gonga deftere dartol e pulareje ko malungu Allah rokki en nde deftere windi ɗum ko neɗɗo laaɓɗo reedu laaɓanɗo kawtal reedu joom gandal liggantoɗo leñol o neɗɗo woni Seydu Kane waggiyanke kawtal nde deftere ma wallu kawtal beele yetto fandare mum soko nadde e yonta ɗimmo mbiɗi jogii jorta moƴƴo nde kawtal taɓoto taɓande mawde sabu hebde ɗum ngal liggorgal kewgal fayida e nde deftere ma fulɓe mbaw andude koye mumen e nde deftere ma fulɓe pirani kongi kewɗi ɗi kutortoɗen e nder gurdam men ñande kala musidɗo hufɗo nde deftere mbiɗe wasoyma ɗaɓɓude gandal kala ko ngal wawi wonde ma fam ko gandal dorowal windi nde deftere ndeke ina wona ngam ko windi nde deftere ko ina wawi windude o wonde hono ndeɗo walla ko ɓuri nde en jetti ceerno Seydu Kane en jaɓɓima deftere makko nde ko bottari beldi cafdi o waɗi e juuɗe heeɗuɓe on jarama Mamadou Abdoul Seck fetere jeygol en payi joni e nattirka ka ko mawɓe e anduɓe Fuuta Tooro e saraji mum dokki e nder duuɓi nogas pawɗi gaddanden ɗo bandiraɓe beele ɓe paama no leñol men to guiri hanki mum e nder kongi kutorteɗi hande ina gasa tawa noon e hewɓe men natti andude ɗoɗi gummino hono ittata koɗi dondide dartol hono tariha eɗi kolla en holno mawɓe men mbaɗi ha dartol fuutangol wasi yejjirede e jamonoji leñol ngol windani foof walla cettugol e bindol foof ina jogui tan peeje no tonguiri gueɗe baɗannoje hanki mawɓe men ina kutortono jimɗi gam yettinde golle baɗaɗe ɓe tafa pulareje dondiɗe gueɗe dartiyankoje ɓe mbaɗa tindi e darti beele ma sukaɓe tesko pinal mumen e fina tawa mumen e ko nandi hen jiɗɗe tan wiide ko dartol men majjani kono ina namdi witto labtungu kongi kewɗi noon ina birte goppe tawa ko yilete ko koye majje soomi de Ibrahima Sarr yimi wi koye jimɗi leydi gandal suudima ina wayno tan o holli lowre nde wittoɓe poti remde tawa riwtani gueɗe goɗɗe ɗe gam yurnitade ko haalete ko ko yimate ko ɗi duuɓi foof koye ngo witto gonnoɗen gam feññinde ko joga renda ko yeeba saabu wittoɓe hewɓe doganta tan ko defte arani en gam yilade toon ko faati e hanki men gonga ni ina foti wittoɓe gasa kala ɗoɓe miiji ene wawi wallidde e huñcidde majjere e niɓɓere kono tan kotoɓe goppu ko leñol ngol ɓe bindanta ngol moftani koye mumen ko wayno ɗemgal eko mahi e nder mum
nde ɗo e ɓande noon ko